ceerno men khalifa men wondude ceerno Ibou Mar ceerno e dendagal dental ngal e kuuɓal dendagal seto kamɓe kala en jettiɓe kono kadi en jarniɓe noon kadi ɓen dilloɓe saktimen Daka FM gardugol Alaji Abou Ndiaye Modou Bachir Bane Alaji Amadou Tidiane Kassé Alaji Baylo Sy Bocar Mamadou Guissé ceerno Mamadou Youssouf Sissoko Baba Mamadou Guissé dendagal ko dillade saktimen Daka FM kamɓe kala en calminiɓe juurima wonɓe to hôpital uji cellani hinde Allah ɓeydata cellale kisal ha heewa hayni kadi wonɓe nder galleji ɓe cellani nde Allah immintaɓe heɓe jokka e hajuji mabɓe yaɓe ɗangal ƴewde jikki jomiraɗo subhanahu wa taala nde Allah newnata suurade ndenka kalisaji e kayitaji o nder jaam e cellal e kisal sikela en garti e yewtere men wiyetede andu diine ma ɗo e sakti men Daka FM kono wowno wade ni tan jaadaten hen ko ceerno Hammat Diallo non dendagal bandiraɓe ɓe ganduɗa ko adduɓe namde mumen ha e jogaɗo kadi addude namde bisimilla nde wonno namde ɗe ene jogui ko ɓeydata e nafoore e nder yewtere nde non to caméra Nangue TV ko Abou Thiam moccuɗo haaji mum ceerno Hammat bisimilla calmina bandiraɓe bandiraɓe hettiyankoɓe Daka FM assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waaleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. calmini on min juurima on onon foof min gardini e salminade no mbiruɗa ni hono khalifa o hono ceerno men Cheikh Seydil Alhaji Ahmad Tidiane Ba enen calminoɓe enen juuromo eɗen ñagonoɓe Allah cellal e balɗe juutɗe e hattan enen calminoro hen kadi ceerno men ceerno Mouhamadou Boun Oumar caggal toon en calmini dental ngal hettiyankoɓe foof ɗo mabɓe ɗo en calmini kadi hono Alhaji Abdoullahi Wolle enen calminoɓe eɗen juuromo enen duwonoɓe eɗen ñaagomo duwaw eɗen ñaagui Allah kadi projet ji ɗi o ƴetti ɗi foof yo Allah yettinɗe e jaam allahumma amin e Daka on kadi yo Allah ɓumnan en Daka rewa lawol Allah waɗa hen ndenka en calmini Alaji Abou Ndiaye e gollidiɓe muɗum foof en calmini ha e an Ama Samba ha e jagguɓe kaɓirɗe foof calminama juurama en duttitima ɗo kadi hande e wallodirde e yewtere men andu diine ma inchallah tigi noon jarama ceerno Hammat Diallo koye nder deftere mo gaddima tul isiyete koye mayre gonɗen ha joni toon déclaragal to ko Malick Ba gorko mo lega romde ɗum bandiraɓe en nani bisimilla moɗon e kettugol dokkomin noppi moon min dokkondaɗo men hano hannirta ni hande o koye nder yewtere men andudine ma gonɗen caggal so ceernajo addani en lowre wonde fayida caggal muɗum kono wowno wade ni cakkittoɗen namde diine caggal muɗum so heeƴoyi guddita ɓoggol ngol so woni kadi heeƴani taw kam bandiraɓe mbawa naftorade koye yewtere ko mbawa naftorade ko watte ko ceerno Hammat bandiraɓe en ketti hande so Allah haaji jiɗɗen arde koye salatu safari hono julde ɗangal banggue ustugol holto neɗɗo norto ha wiye a foti ustude julde ma walla ɗo fotani ustede walla waktuji ɗi joyi hol hen usteteɗi e hol hen ɗe gustetake ko ɗum woni ko haalante inchallah haaji inchallah bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam amma ba'd faslun fi bayani hukmi salati safari وحكمها أي صلاة السفر أنها سنة مؤكدة ودليل السنية قوله صلى الله عليه وسلم صدقة تصدق الله بها عليكم فاقبلوا صدقته إذ قوله صلى الله عليه وسلم صدقة الحديث يرشدنا إلى أنها ليست عزيمة لأنها مصدر الصدقة غير مصدر العزيمة إذ مصدر الصدقة الإحسان والامتنان ومصدر العزيمة الإلزام وإنما تسن للبالغ العاقل فلا تسن لسبي ويحالنت أندو كو الحالي نياوري جولد دانغال نياوري مكو دum sunna tengtudo dalil majjum non to sunna nela sallallahu alaihi wasallam o wino en dende usugol ngol ko sadak mbo Allah sakki en non jagge sadako don no sabino dum koy cadele jihaduji mabbe di den tampere wonno dum sabino be gustu julde de caggal to non wi hanti dum fof sabbuji ngasi kono hanti o wadi sadaka no sakki men machallah dan do fo hanti o hutoro tan dake wadde kanyum ko dum sunna tengtudo ma en kalan non holno alhaliyat inchallah e wi salatu safari sunnatun julde dangal ustude julde de dum ko dum sunna nabi sallallahu alaihi wasallam non rewbe hen be fon mbaɗanno noon walla ha sababun ene jogii noon sababuji caabotoɗi ha usta julde ma holɗin wa shara'iɗu e sarɗiyeji nin toon wa mahallun kadi e nokku ɗo foti waɗejo ɗo fof nin toon ɗe guettata fof nin toon joni noon fa amma sababu ha so tawi ko sababu gaddo caabotoɗo ha neɗɗo usta julde mum o ɗum haalante en ɗum ɗon fa kullu safarin tawilin ko kala dangal juutgal taw lofu maggal ne juuti ko ngal don won ustetengal joni non wo huwa ngal don dangal non ko arba'atu burudin
ko baridaji nayi wal baridu ko wiyete barid ko 4 farasikha o wi wal baridu 4 farasikha wiyete barid ko farsakhaji nayi wal farsakhu wiyete farsakh 3 amyalin ko kiloji tati kiloji tati laabi nayi rokkat ma ko 12 km na joni non wal milu ko wiyete kilo non ko alfa dirani ujunnaaji ɗiɗi dira fa hiyan ɗum ɗon fof so rendi ko 16 farsakhan ko 16 farsakh fa hiyan ɗum kadi fof so rendinama ko 48 milan ko 4 kilo 4 kilo ko tatiji 16 wonata eyi tatiji nayi ɗi ko baridu won kilo 12 tatiji nayi goɗɗi ɗi kadi barid tatiji nayi goɗɗi ɗi barid ha wona laabi nayi ndeke ɗanngal ngel ganduɗa tuggoje ɗo koɗɗa ɗo e faade toon tawa yarante ko kiloji 4 e jeetati ko ɗon ngal nden ɗon ngal ɗon ɗanngal ne ustane ndeke wadde tawde ko no wini ɗo e welingara ɗiɗo kiloji ngala ɗon nde kala men jaaɗo welingara ɗo fotani ustude kala men jaaɗo gulumba fotani ustude e so jeeyi noon ha Touba Dar Salam ngo e wuuro caggal hakkude gulumba e Tamba toon kam kada an timmi fay Tamba en hande ɗum woni ko ustete fay Kolda en e ko nandi hen ɗum ɗo woni ko ustete e joni noon ɓe mbiyata ɓe pondata ɗum koye daaba ko nande mbabba taw ne rimda ha teddi ne yaara seese so dawi dawol yehi kilo 12 km jomum foti ñallinde fofto so hirndi kadi jultis wara bo hirna kadi yaha ɗon ha futuru walla ɗon ha geeƴe taw dañi kadi 12 km bono ɓuuɓeji ɗiɗi mbiyata ɓuuɓeji nayi mbiyata janggo kadi so fini kadi o yaha 12 km o ñallina o hirna kadi 12 km 12 km wona 12 laabi nayi rokkat ma ko 4 ko ngal ɗo ɗanngal woni ustantegal juuɗe so manki ɗon ustatake hante firti ko ɗanngal juutani no feewi joni noon no mbiɗen woyi wa amma shara'idu ha tawi ko sarɗiyeji noon sarɗiyeji julde ɗanngal fa 4 ko ɗi nayi sarɗi gadano al awwalu ko wiyerno al awwalu sarɗi gadano an yakuna safaru wajhan wahidan ko nde ɗanngal ngal laatoto ko yeeso woto ɗo paɗata ngo Guinée paɗata ko Labé walla paɗaɗo Conakry walla paɗaɗo ko Dakar walla paɗaɗo ko Kayi Mali to taw ka continue tan kilo 90 to paada to wa amma no ayi hado kiloji 29 ngarta kadi hado e Madina payaga kiloji 29 wana wonta ko 29 kono arti hado sabe ali walla bien kiloji 29 to paada to 29 gartol so rendin foto wona capannayi e jeetati kono usinani walla budde taw yolnede ko capannayi e jeetati ha timma taw jokkondiri taw jokkondiri wona aɗa waɗa nogasnayi jahol nogasnayi gartol mbiya ya ustu ala ɗum a ustata yalla suuda ko capannayi e jeetati fof ko yeeso woto no huccide banggue goto ɗum ko hen ɗum woni seeɗa gadduno wadde han wahidan o wi kadi zahaban taw ko jaagol ngol tan ɓolol faqat tan fala yuhsabu hasbatake woni limtatake ma dhalika wondude ɗum arrujuu duttagol ngol duttagol ngol wiide yaha nogasnayi arta nogasnayi capannayi e jeetati cikka ɗo ne uste ɗo ustirake bal ɗaccu yu'tabaru ne teske arrujuu duttagol ngol ne wahdahu kañum banggue mum tan labudde teske capannayi e jeetati jahol a ustata ha jettoyɗa capannayi e jeetati jahol gartol mbiyannami kadi a usta kadi ha jettoɗa Madina noon woni ñawore ona astani sarɗi ɗimmijo al azmu ko fellidde على قطع المسافة المتقدمة من أوله من غير تردد أفهم دفعة واحدة وي سردي ديميجو كو فليد تاجي يولنده ار ادينده تو arwande dangal to ko alda e dengue taw ko duñande wotere masalan hanti a waynima do awni jorni ma loyi bidon ma fotiri Dakar pada hanti kay da andi ko ton tan dartoriɗa ñalla da wala da had usta kono so wondi jaaruɗa ko mi wawi mi haada gulumba mi gasata gulumba tan kaɗami ko ɗen dengue joguiɗa a ustata walla mi yahat mi waɗa korosma ɗo lewru mi ɓenna kadi mi ara Tamba mi waɗa ɗon lewru mi ɓenna mi watta ɗum kadi a ustata saabi la budda wona duñande wotere taw ka coggol tan aɗa yaha taw ka coggol tan kala hen nokku kadi ɗo gonɗa tawa wonata ɗon balɗe 4 kala tarduɗa ko balɗe 3 balɗe 2 ñalawma goto walla ngara subaka kirda kikiɗe ɗum woni ha hande a jokkat ɗanngal ma tan wona en paami deke noon ɗan so tawi jokkodirani yaha waɗaɗa lewru yaha waɗaɗa ɗum ɗon jomum ustata asalisu sarɗi tataɓijo ashruu fihi ko nadde e ɗanngal he wona mi anniyima tan komi ɗantoɗo janngo tan mbiyaɗa usta gueɗe joni ala koma naata e yolde koma naata e yolde nde puɗɗoɗa ustude falhadariyu yaqsuru ida adda albasatina almansubata ila tilka albaladi almamurati bi imaratiha o wi falhadari woni saranke gonɗo e gure mawɗe hono Madina Gounass en bayni tawi ko ɗo gonɗa aɗa yaltat ɗan noon on yaɓsuru ne usta julde mum ida adda so yawti
البساتين جس المنصوبة جس كتنا إلى تلك البلد إنغون ماور المعمورة غورتني رانغو بعمارتها ولا جس غورتني رانغو بعمارتها غورتني كل نعم مثلا ندو كما ويالت مدينة على الرسول برد من كسننا ميمن للدين آلا وصحبا جمسنا إخوان أم كتاب الأربع مر الكفامي الاعتبار كنجل بلاد في الخيار بينجل دوين خالدنا قال العلي لا تلهكم أيوة فالحضري يسارن كقطع إسارة هون قطع ورا مانغو هون يقصرون أسجول دم إذا عد البساتين المنصوبة إلى تلك البلد المعمورة بعمارتها ندعو كما وبنا ورانغو هاغسا وبنا ورانغو هاغسا وبنا جسد دي هاغسا سو وقت يونتي مو دون tan ustad julde makko ko nande jono yaltide e madina do joni haw benni gese de halabi o hetti hedde andi o ga bangi ham gese goddiran ga hakkunde tamba tolnima tan hedde sala kubba en amba wawi ustude julde makko so waktu yonti don tan o fuddata ustude don tugata kono madama amon yaldo yalti wuro ngam danno ko no o gaynani gese de taw o gaynani gese wuro ngo taw hande wonen gonde yeso makko wala hen gonde wonen cawdi nan wala nyam o sirade so filti julde don o julde o timina tiki ko ma wuro ngo fo hetta tagal makko gese wuro ngo fo kadi ketta tagal makko ndo fuddo ustude julde de tiki ko non dum way o wi wal amudi non amudi be dos danki wo hono on don ko sakinul badiyatu koddo badiya won dowrinki koddo be nguron tokson tan ganduda madi ala hen نعم on don yaksuruna ussa idha jawaza so yawti hillatahu tahende makko tahende woni andi tilisaji tan safal نعم safal me kono gure fulbe ni tan taw madi ala hen mata tan go tilisaji no turida ka bayni gonda ha bo tan tagga jaha taw hay tufere ala hen نعم moy on don non on kam so yalti tan tahende de darima da so waktu yonti tan ussa est ce que taw han to yalti tahende makko ambona danno so yalti tan cuudi di no woniri ni kambe ke on jogat gesini on saha jom so waktu yonti den jom usta don julde tigi don tuggata yawta yeso ko non wo hiya ko bete hilla al buyutu ko cuudi allati no din yansibu ha di amo darna dumen li ya'wi ha tappo woni o jippo iliya fewde majji wa sakinul jabali aw qaryatan la binaa fiha naddo koddo e der hayre kaaje no kodderno wonen ci hanno kaaje kodde hen annani koddo e der hayre walla koddo e guril ngel ganduda madi ala e mudum wala basatina gese ngala don on don yaqsurul usd julde muso danim izam fasala so seyri woni so yalti am manzili gagal makko kango jogirango hayre so yalte hayre o darima da tan waktu yonti ustad kango ala gese so yalti sud makko so naate lan ngasi o da ka do koy gurel ngel ganduda tufede hay tufede ala hen ko ledde tan bolle kartaaje ko nandi hen on kadi so yalti nokkum tan waktu yonti don fuddoto usudi ganga o wi wa muntahal qasri fi dukhuli huwa mabda'ul qasri fi al-khuruj hatirde holto neddo sona arta andi ada usta ada arta do kebata bieda ya wattu timminde do sar danno ko don kadi fuddata ustude ganga do fuddata ustude do masalan sa ummi do jona yalti gese modon halabi don fuddata ustude sar arta kadi usta sarti ha don kadi awta timminde ganga ande ko non fuddode do fuddorte do ko don kadi wortorte الرابع سرد بطني إباحة السفر فالمسافر لله كالصيد من غير حاجة والعاصي بسفره كالعابق والعاق لا يقصرون وي سردنا يبيجو إباحة كدغاد السفر دانغال غال تاخو دغينغال نعم انا دانغال كارمغال دي فالمسافر النيد لله بسبتن بلاد فتان كالصيد كنند ددوي دو بانيو يو نعم من غير حاجة قال دا جوغاد وانيو ماكو غو حاجو نعم وجي كور ماكو تان تشندي وراي كولي ولا حاجو تان dangal ngal ganduda ko alhaali makko ko hen woni ko nande joni mo jogi masalan gawri kono liyam ala na buddo jetta fetel makko wala laanyal makko o yaha o wara kulle daño ko wade mbaarudi insi e on kam usta tabi on so tay o wañan tan o yiyat yolde mum on don way ustude wa amma jaho tan wari ñiibi fu ne hebe ñiiji mumen yilta ko kalisaajo ko nandi hen dum way kono noddi lahu sede mo jogi to jaggi ha hi ko no woppi dum don jum fotan ustude est ce que on do wi ko dangal ko menda ko waño ganduda ala na fode ko ne jilli fijirde on don fotan ustude wal aasi kadi e gofirdo be safari e dangal mum neddo kadi dannido taw dangal gal wadi goful gal hono wayata kal aabigi ko nan fiktida'i e nyemtingol al musafir dannido bil muqime nyibbe buri agnede fof non ko an dannido ussowo ndewa caggal almami timino do fo buri agnede tigi sabi neddo kam wawno
kedde gonta ko miñum almami ma kay ko ma gayna kono ndewayi almami gaddoɗamo salminde yalla suuren ɗum no yottori ɗo nan eyyi ɗum ɗo ay ɗon nan hawni seeɗa joni noon tawde ko noon tawde aɗum yottoriɗi fa in ectada ndeke so tawi o ñemtini kanko ɗanniyanke o bihi e ñiɓɗo o lazimahum waɗɗimomo ha faami almutabaatu wiyatno ittiba'uhu waɗɗimomo rewde on ndeke an ka ɗanniɗo a ari ɗo e wuuro a yeehi jama a tawi aɓe juula aɓe timminor ɓuuri moƴƴude ma eyyi ummo e darde ɗiɗi ustanno ɗade tawta ɓe nayde tawde an ka ɗanniɗo ka ustowo a rewe almami timminor ɗum ɓuuri moƴƴude e wadde noon de o wi noon sa waɗi noon wala i'adata pillogol waɗɗaka alayhi makko wiyetake noon an nana waɗi ko bonnude saabi a woppi sunna mo ponnoɗa wadde a rewoye ko a fotano wadde yoɓoye julde nde a wiyaka noon de selli a yafama ponnoɗa ko ustude ɗum wonno sunna ma kono a tawri almami o ko timmini o a rewema ko a timmini probléme ala a woppi sunna o kono a wiyataka ya yoɓoye donc kadi ko noon sifori wona joni noon o wi wa in iktada so tawi ñemtini noon almuqimo ñiɓɗo o tawi ko neɗɗo jaatigue o ko kañum ñemtini bihi a ɗanniɗo an ɗo garɗa ɗo ka koɗo a yeehi jama ɓe duñima wonka neɗɗo moƴƴo mbiya julnuɓe ɗon kam fa kullun kala goto e mabɓe ala sunnati ene e sunna mum ɗon ala caɗele almami yo wat sunna mum ko ɗanniyanke ko ustowo yo usto julde makko jooɗiyankoɓe sunna mabɓe ko timminde yoɓe timmin ɗum ala caɗele wadde holno watte joni fa yusalli ene juula almusafir ɗanniɗo o fardahu farile makko kanko farile makko darɗi yo juul ɗum o timmina fa ida sallama so silmini min rak'atayni e darɗe ɗiɗi heno silminde ata adda almuqimu ñiɓɗo o adda bima baqiya ko heddi min salati he julde mum on ummo adda e darɗe ɗiɗi keddiɗe salmina ay ɗo ala caɗele nde kanko on ɗanniyanke o so ardima ɓuuri wadde fayida ɗum kam yo wat ko foti wadde ko waga foto wadde ko foti wadde ko amma noon tawi ko kanko ñemtini timminowo ɓuuri moƴƴude ko yo timmin damal ngal de ɗo haaɗi fasli o ko ɗo haaɗi mi anda eɗo way tigi mbayi jokkude seeɗa hande namde ɗe kewanno te bisimilla eyyi fasluɗum ko keerol joni o haalanta en kadi ko o sifatul jam'i bayna salatayni al mushtarakatayni fil waqti rukhsatun o wi ko sifa rendingol juulɗeɗe ɗiɗi denduɗe waktu rendinde ɗe juule ɗe ko rukhsatun ko ɗum rukhsa wiyetake sunna wiyetake faril ala ko rukhsa ko newnenede de julɗe ɗe ko joyi tisbar ɓe mbiya salli fana e allah sara tisbar takosan ona ɗiɗo ɗiɗi jiidi waktu kanƴe ndendi waktu a ndendine ko noon ne futuro e gueeƴe ndendi waktu ɗin kañum ndendine subaka woni jiidani e maɓɓe kañum subaka kañum ko banggue mum tan rendintake e gueeƴe rendintake e futuro ɗo ala no mbi ɗon subaka rendintake e tisbar eyyi rendintake tisbar rendintake gueeƴe kayre kono telde tan kono noon tisbar takosan kam ne ndendine jiidi waktu futuro e gueeƴe kan jiidi waktu ɗum haalanteno joni ɗum ɗon noon ko ɗum rukhsa wiyetake ko sunna walla ko faril ala ko ɗum rukhsa ka newna way tan neɗɗo keyɗuɗo ala ko ñaami wiye sa heeɓi jiiba ñaam wona jiiba daguide jiiba dagaki ala ko an tan yamira e ñaam te sa ñaami a jaggetake ka newna tan amma goɗɗo mbolorani so ñaami tan ko jaggete e ɗum noon woni deke dendigol julɗere nde ɗum ko rukhsa ida kana noon tawi o laatima fil barri taw koye jeeri o woni koye ɗanngal jeeri dow donc ɗon woni wonno wayata ndendina tisbar takkusan fof mo haal dendigol waɗi façon ngal tati ma jontode kanje fof duunal bahri noon ga maayo yatawno wona wonɓe e nder batonde walla gone laanana ɗanni ɓen ɗon kala ko yolnde nde woɗɗi ɓe ndendinta eyyi mi anda ko saabi ɗum ma taw ko no gasa ɗanngal mum ne ɓuuɓi seeɗa eyyi ne wawi taw ko ɗum wallahu alam ko jeerito kam ustate amma ga wonɓe nder maayo kam ne ɗanni ɓen kam ndendinta mbiyam noon mi ndendinta julɗe ɗumen julɗo waktu fof ko banggue mo julde joni noon fa ida zalati shamsu ala al musafiri wa huwa fil manhali aw wa huwa rakibun wa nawa nuzula ba'da al ghurubi jama'a bayna as-salatayn jam'an suwariyan yuqi'u adh-dhuhra fi akhir waqtiha wal 'asra fi awwal waqtiha wa afami o wi ene rendina so tawi hoddirama nangue dirti hakkude hoore an nangue dari hakkude hoore pel wollu ha ɓenni kono tisbar yontani joni noon so ngue wuurima tan seeɗa wulde feɗen banggue hirnangue firti ko waktu o yonti wona so hoddirama noon koye ɗanngal gonɗa a ñallini ka mbalɗa ko yaade ha hedde 11h ɓoftiɗa gonɗa ɗon ha hedde 1h hanti aɗa yiiɗi hanti haɓɓude daba maɗa a jokka ɗanngal wona ƴewɗa tan tawɗa 1h yoni tawɗa hanti tisbar naati aɗa andi ɗo joni sa joli walla sa waɗima ɗo ko futuri jippoyɗa ɗum ɗon ne daganima juul tisbar takosan fof ɗo juula tisbar o on kam naati takosan kam suwa tawni kono ƴetta takosan o tawda tisbar o kanƴe foof juuldaɗi lawol gotol yewte jammu tagdima
ɗum ɗon konde ko wona on jamu o haalata o wi oɗo joni so tawi ko noon fa ida zarat sam so tawi nangue dirti e hoore neɗɗo ɗanniɗo tawi ambo e yardano won ambo ñallinno am fofti tufde fofti ɗo nete joni noon nde fotata wiidama umma tan hawri ɗum ɗo yonti waktu o defa koko naati aw walla ni wo huwa rakibun walla taw ko dawɗe bil subaka mo biti mo ñalliyade o ñallinani ha waktu o yonti ha hedde 1 heure tan mbiyen hedde 1 heure tan naati o tawi noon o yiɗi jippoyade o jippoyade ko hedde caggal mutal nangue ay oɗo sari yamirimo gonɗo yernado 1 heure yoni oto juul joni yo waɗɗo e daba he o yaha ha wona hedde 4 heures moy karen o jippo on saha o salligo o juula tisbar o gasna tan nde foɗɗo wat ba gasala taw tisbar o gasi tan takosan naata tan ko ɗo juula takosan ay tisbar juula ko e waktu mum cakkitiɗo takosan juula waktu mum gadano cikkata koko rendina to banggue yiyande kono to haqiqa rendinaka en goto foof juula koye waktu muɗum oga ko seɓɓete oya ko arwande e oɗo ko ni foti wadde mbiɗen ko dawɗo gil subaka no woni hen yahani foftaki ne anni yaha tan ha nangue muta toon fuɗi jippoyade o ƴeewi montere makko tawi 1 heure yoni te o yiɗi jippoyade kon caggal mutal nangue oto julɗo joni yo fokkit ha wona hedde 4 heures moye seeɗa takosan so yoni tan 4 heures ni on 4 heures yoni tan takosan yoni ben joni yo yaha ha tisbar o ara e gasde o jippo o liɓa tisbar o ɗo wattande waktu mum ɗo so gayni tan taw takosan naati o juula oɗo ko ni wiya yo waɗa walla o jippi gila o foftinoma gila hedde nane o woni ɗo hante o waɗi ko waɗanno o jooɗi ha hedde 1 heure yiɗi haɓɓude daba makko mo yaha o ƴeewi montere tawi waktu naati on kono yiɗi jippoyade ko mutal naagi hay oɗo oto julɗo joni yo fokkit yo jola daba ha yaha hayde mbiɗen nde o jippo o rendinira julɗen ɗum woni jam an suwari yen eyyi ɗum woni jam an suwari yen dendingol ngol koto yiyande yitare mbiyata ko rendini kono to haqiqatul amri o rendinani ɗum woni ko haalata oɗo jamɓu kañum nden toon wona yuqi o mo liɓa azuhra tisbar o fi akhiri waqtiha o liɓa tisbar to wattande waktu mum walla asru takosan o fi awwali waqtiha to arwande waktu mum wa kada ko hono dani kadi o waɗirta ida nawan nusula so anniyima jippoyade bada al isfirari caggal coyɗingol nangue wa qabla al ghurubi ko adi mutal nangue andi mbiɗen nani o yiɗi ko so waɗɗimo ko ma nangue muta nde o yettoyo nde o jippoyo walla ala taw nangue wojjini taw nangue hande wojjini ne moƴƴi ngue soyɗi ne moƴƴi ɗum fof ko ñawara watere ha joni yo waɗ oɗo jammu mum mbiɗen o oto juul tisbar waktu mum tigui hoore ɗo oto juul ɗum yo accu o rendina so wattande waktu to ni woni ñawore wona o wi noon wa yajmau bayna al maghribi wal ishai lil maghrib wahdahu aw maa dhulmati wa dini la maa dhulmati wahdaha wa fi jam'ihi lid dini wahdahu qawlani mashhurani o wi ambo rendina nami diwandi e ko noon wa yajmau ambo rendina kanko juulowo bayna al maghribi wal isha hakkunde futura geeƴen rendine lil madari sababude toɓo ɗo kam wona ɗanngal ni ko toɓo tan no mbatten ɗo ni lil fami lil madari wonen toɓo wahdo kañum tan ɓol waktu yonti asman o ƴiwni fuɗɗima tabde walla kam joguima maale kam ɗo ɗaminɗen kam ko jogoto tabde ɗon dago futuro e geeƴe rendine aw walla ma zulmati waɗɗini walla toɓi gila ñalawma jamma so ari lewla waɗala ko niɓɓere ɓakkere kadi ne heewi wona godoroŋaji ngala hay rasel aji ngala ko ɓakkere ɓolde ko niɓɓere kadi ɗo kadi futuro e gaƴen rendine yimɓe goo fof hoota gila ne yiya ɗo yaɓɓata wona donc noon o wi noon la ma zulmati wahdaha wona noon niɓɓere ɓolde de ceeɗu tan jamma ara tan niɓɓide tan ha ɓuura taw noon ko ceeɗu walla ko hokkere tan ne waɗi tan ene niɓɓiɗi kono ɓakkere ala hay batte allah ɗum ɗon kam rendintaki wo fi jam'ihi noon o wi woni noon e rendinde futura geeƴe liɗɗini wahdahu wonande loofal ɓolal ngal qawlani niɓɓere nde kam en mbiɗen ɗum kam ko rendintaki sabu tan e niɓɓiɗi ala futuro yo juule waktu mum geeƴe juule waktu mum ɗon ala luural honto luural ngal woni luural ngal woni ko toɓi ñalawma ɓakkere ne heewi jamma lewlawal ne woodi won wiiɓe yo rendine won wiiɓe ala rendintaki sabi lewlawal ngal so weeli hay sara yaha nder jamma aɗa yiya lawol sabi lewru so weeli tigi rigui nden yitere ɓurata weltade moom cigata yitere ɓurata wawde weltade ɓe mbi yo rendine sabi question ngol ɓeɗa mbi ala oto rendine tawde aɗa yiyan jaɓɓa aɗa wawi tarade belɗi ma sa yaɓude majji ɗon wayi noon konngol ɗiɗɗi fof ne lolli kala hen ngol mbaɗɗa aɗa joguiɓe jaaduɗa joni noon o sifatul jam'i sifa dendingol ngol hono waɗirte lidalika wonande ko haala ɗo ko an yu'adhina lil maghribi walla an yu'adhana lil maghribi ala al manari awwala waqtiha o wi dendingol ngol ko ni so waktu yonti salli o futuru o yo ngabbu dow soro non soro waɗirno ko hande micro ji ngala on saha jom ngabba ha dow lotta dande dow
wuron go fof nana futuro yoni hay ba aran jama kam andu futuro yoni on futuro ko non wadante dandu fa'al manar awwal waqti hato arvande waqti to on sahanu wayu akhira on nerna salata ha julde kanko almami o wasa julde jodo sede galinan sede so mo refti on saha be juula geeje de ndo be juula futuro jodogol ngol non won wiibe ko fadde ko neddo goddudo mo galle goddi mbere no fota yettade walla ala yimbe joodo pando fadde ko no juula futuro on fof haalam kon oto joomen juul tan kam biyen non oto noddin tan kam juula yo cabbo sede on saha so be juuli geeje ha gasi suma yu'adhdhina lil isha'i ciagal ton non be noddina geeje de fi sahanil masjid ndar jamaatu adana noddinadu munkhafidan lesdundu ndu noddinadu lesdat ande ko sabi dum sa tiskima futuru noddinama jonjon tan yimbe be sellani wonbe galleji e rewbe fof nin ton jom gantuji nin ton non be nani futuru noddinama aben to galleji to be juuli futuru mintaji joyi mintaji sappo en tan kadi noddinadu wonde nodda adara ko jiboji imma be bi mata ko bojjo komti mata mi cikkanama ko mi nani noddinadu mi juuli futuru jom noddinadu wonde sikka mata wadde ko ejul tan wonno mo julta futuru goddo gonga walla goddo nin ton ummo juula geeje taw safa wirnaki kanko ala hen droit dendingol ngol jogi dum ko yaabe jamaabe dum addan noddinadu du wiyeede yo ñuumbe taw wombe robe nanta ko lol sa teski hande kam ngeedo naagi alla walli yimbe kam ne gandi dendingol gandi wana dum wadi sa teski to on don bangi adabar sikkude nyande foti rendinede hay micro fotan hubbed yalla suudan ni ha ko tani kay futuru o so noddinama tan on noddinama juulama ha gasi Allah sallallahu alaihi wasallam ha gasi tan elle geeje de ka fotan ko nyifede alay sago sabi micro so nyumbima ko dando yimbe nani haaju kon tan hunde wonno hanti kam hay so be nani be gandi ko rendina dum kam Allah yettamo alhamdulillah sin tan wonana dum a sikkat geeje de so yonti micro foto ko nyifede be mbasa nande sabi dum won faayida ko wiya noddinandu yo noddina der jama nyumbe dum wonno faayida tigi e kon hande kam alhamdulillah so wala tamo dando yimbe gandi kam mo yahandi ton kam rendinta non dum sifuri o wi non sumo refti yo salluna ha be juula geeje de qabla maghibi shafaqi ko adina shafaqi o wirnoto boderi ndi hade majjude so mo refti yansarifuna be pirlitobe kota galleji mabbe wala yusalluna be julata al witra witri non be guddata geeje de sabi geeje yontante ko be newnanabe tan be juuli geeje kono yontani witri non a uddata sona shafaqi wirno gonga e no wala yusalluna al witra be julata witri illa sana ba'da maghibi shafaqi sana taw boderi ndi majjiha labi be pudde julde kala non gondo don dasdi don ha shafaqi wirni geeje makko de bonat o wattar geeje godde tigi allahumma salli ala sayyidina muhammad tigi ko non tigi jarama Ceerno Hammat Diallo jaram kadi ben hidiyankobe Sacrement Dakar FM mo capande jeena ene tober jeenay e yewtere men wietende andu diine ma do Sacrement Dakar FM non dawal gaddangal gasi jonjon ko dawal namde non karalo o men jongo